Bonjour, très chers téléspectateurs, téléspectatrices de Jama TV. Bienvenue sur votre chaîne préférée, toujours avec vous, jour après jour. Aujourd'hui, j'ai un invité très particulier que vous allez sûrement apprécier. Surtout aujourd'hui, comme toujours, comme d'habitude, comme je le dis, nous avons encore aujourd'hui un thème très, très intéressant. Mais avant même de commencer, je vais d'abord laisser mon invité se présenter plutôt, excusez-moi. Très cher. Bonsoir les chers téléspectateurs, tous ceux qui nous suivent sur Jama TV. Sur ce thème que tu viens de me demander, qui porte: pourquoi autant de divorces, quel impact sur les enfants et chez les proches, y compris les deux ex-mariés. Bon, pour commencer d'abord, tu vas nous dire ton nom. L'émission va se faire en langue pulaar aujourd'hui. Même si je vais un peu toucher le français, mais comme vous savez, no woodi musidɓe am wonɓe lan ndaarude. En plus, je vais aussi parler wolof, ndaxte am naa samay naataango ñoo xam ne ñu ngi toog di ma seetaan. Comme te du ma def tey benn langue, damay bàyyi sama invité bi mu ubbil ñu ko ci pël, mu wax ñu tey thème bi ñu indi lan la ci xalaat moom, mooy divorce yi ban impact la am ci xale yi ak ci mbokk yi ak nu muy tasee kër yi tey. Tey loolu lañ war a waxtaanee. Je t'écoute. Hannde ɗi divorce ji ko no ɗi woniri no, no ɗi woni impact hombo ɗi mari hannde e fayɓe ɓen? Ko ɗum faalaa ya yewtu en fii mum, kañum e impact mo mari e musiɓɓe e famille on. Mi faalaa ya explique men hannde ko honɗum yiiɗaa d'abord e thème on avant nde naata e makko. Merci Queen. Sur ça, moi, je vois En pulaar, s'il te plaît. Ko mi yii e ndu muraadu ɗon. D'abord, si yimɓe ɗiɗo décidi tigi tigi on ɓe jommindiray, e yehi haa ɓe heɓi ɓiɓɓe, hiɓe duwa heɓude yurmeende ɓiɓɓe ɓen, ɓe heɓa volonté muññondirgol. Parce que hannde, si a jommindiri e goɗɗo on seedi, ɓen ɓiɓɓe, ɓe heɓay éducation ji nannanooji. Ɗi anndanɗaa hoore ma wonata no faaliraɗaa no. Ɓay ko maa tun ɓe wonda haray e goɗɗo goo. Si ɓe wondi e on goɗɗo goo, on ɗon o waawataa ɓe occuporde wa si tawii ko ɓiɗɗo on tigi reedu. Ɗum, ça, c'est une question naturelle. C'est quelque chose qui est naturel. E ko mi mari ko mi haala e ɗum, mo gorko on ou bien debbo on wata jaɓu accude ɓiɗɗo mum on nehe nokku goo. Fii woni si o nehaama nokku goo, hara wanaa an nehi mo, e wonirtaa no faaliraɗaa non. Kadi, e impactay société mo vivuɗen e mum on. Parce que si goɗɗo heɓaama, neene makko e baaben makko nehaali mo, o jannaaka, o hollaaka valeur culturelle, ça va impacter notre société. Hannde la plupart, si yii yimɓe goo no waɗa piiji goo e yaasi on, si a taskike haa ɓaawo maɓɓe on, a taway ko yimɓe tigi tigi ɓe alaa needi, ko yimɓe tigi tigi ɓe alaa valeur culturelle. Si wanaa ɗum, no woodi piiji wonɗi waɗde ka nder société men ɗo, wonduɗo e neene mum e ben mum bi ñande jibinaa haa yalti, janngi haa gayni, waawataa waɗde sifa ɗin piiji. Inch'Allah, comme il vient de le préciser, la plupart, l'impact est plus remarqué dans cette société, ces jeunes qui sont bouleversés par rapport à ces divorces. Concernant sur le domaine de l'éducation, mais aussi buñ ci Taaxirloo bu baax a baax, day dem ba day dox ci mentalité xale bi, day wàññi lu bëri ci moom, ndaxte koo xam ni dafa waroon toog màgg ak yaay ak papa comme ay moroomam, tey fekk ni soit yaay ji kese lay nekkal wala tey papa ji kese lay nekkal, bu naree gis yaayam week-end ba week-end, kon kooku dina am lu mu wàññi ci moom, ci éducation am, ci sa façon de vivre, ci joie de vivre am. Lépp day am loo xam ne dina ci am lu wàññeeku. Bu naroon am deux, benn lay doon, ndaxte affaire bi du tolloo. Donc c'est quelque chose de vraiment logique côté boobu. Du coup tey ci la ñuy wax gën ci taaxirlu, mais ce sera en trois langues qu'on va essayer de faire comme toujours, puisqu'il y a les Peuls ainsi que les Sénégalais, aussi des gens qui ne comprennent ni les deux langues qui nous suivent. Donc on va essayer un peu de se manager. Donc pour concernant hannde landal ngal mi mari ko mi landotoma ɗum, c'était pour anndugol hannde ko la plupart divorce on no bonnude, no adda impact ji buy e fayɓe ɓen, ko goonga. Mais ko honno yiiruɗa ɗum e maison familiale on? Hara hannde impact hombo heɓata e nder galle famille si ɗiɗo seedi? Si yimɓe ɗiɗo seedi e nder galle, hino waawi jonnude impact ji buy. Miɗo waawi ƴettirde sens goo, par exemple côté parent ji ɗin. Parce que si en haali fii innde dewgal, ko mawɓe yiidata, yewta, jooɗo, huma dewgal. Donc si yehi haa ngal dewgal ɗon heli, tawi ɓiɓɓe no hakkunde ɓen jommindirɓe ɗon ɗiɗo, ɗum waawa impactude ɗin famille ji ɗon ɗiɗi. La plupart, on a vu ça dans nos sociétés. E esiraaɓe ɓen, ɓe waawi hettutude charge ɓiɓɓe ɓen. Hara ɓe nehii e on tigi haa o njanɗi, ɓe okkitirii mo. O yehi nokku goo, o waawaali wondude e on ton. Ɓiɓɓe makko ɓe wanaa ɓe waawataa hawkeede. Si goɗɗo heɓaama, hawketaake. Ɓen ɗon ɓiɓɓe ɓe yiltitoyoo, ɓe yaha ka pati maɓɓe, ou bien ka soro maɓɓe. Donc ça va les impacter psychologiquement, parce que d'ailleurs kamɓe ɓe neyi on ɗon, ɓe waɗi tout possible haa o okkitiraama e hoore no duwiraa, e hoore diina l'islam on no hiɗiri non, no valeur ji men ɗin hiɗiri non. O yehi tata kadi jooni o heɓoyay ɓiɓɓe, ta ɓe ɓiɓɓe ɗon o waawataa ɓe jogaade, ɓe ɗon arta e nder ka, ɓe artita ka nder famille. Ko ɗum woni haray wonay satteende, wonay satteende. Wonaa fii haray piiji goo buy no nder ton, kono wonay satteende e parent ji ɗin. Ɗum ɗon kadi. Mais kadi sa yi, mi remarque ko waɗi ɗum ɗon no bonnude galleeji buy hannde. Parce que a yiyay hannde oɗo welday e worɓe ɗiɗo, ɓe welday, ɓe yaha ɓe nawya, ɓe heɓa ɓeynguure, ɓe heɓa ɓiɓɓe. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen jommindira. Jooni hannde ɓen no ɗiɗo si yehi haa ɓe divorce, ɗum tasay galle ɗen, bonna weldigal ngal. Du coup hannde si divorce no adda problème ji buy hannde, côté ma sa haali côté fayɓe ɓen kese, est-ce que men fa doit nanngude haray ko fayɓe ɓen tun impactoto e mum? Ko ɗum mi gayni haalde ɗo jooni. Wanaa fii e teliren senngo fayɓe ɓen tun ɗum non impactata. Impactay hay mawɓe ɓen. La plupart kadi hay kawte ɗen impactay. Ɓay si a hoɗidii e goɗɗo, yehi haa ɓeynguure makko nden saakike, ɓe haɓii jommindirɓe ɓen ɗiɗo. A yii ɓiɓɓe ɓen ɗon, tawi ka ɓe iwi ton no woɗɗi, la plupart ɓen ɓiɓɓe ɗon ko kawtal ngal ƴettata ɓe en charge jusqu'à qu'il revient en bon terme. En bon terme, effectivement. Hannde waɗi huunde wootere mi falno ma lanndaade. E selon toi, hannde miijiɗaa ko honno ɓuri woni addude ɗi divorce ji ɗuɗɗi? Parce que sa yii ko tribunal ji, 99% feccere dariiɓe ton ɓen, la plupart ko ɓe ari fii mum ton ko affaire côté divorce on. Ko ɗum addi ɓe ton. Mais mi falno anndude, quelle est exactement la cause du divorce selon toi, e nder ko janngituɗaa e mum kon hannde, ko honɗum addata divorce ɗuuɗuɗi e dewle ɗen? Divorce on, l'infidélité on no woni cause divorce ji ɗi. L'infidélité. Encore le manque d'amour des enfants no adda divorce. Parce que debbo si no yiɗi ɓiɗɗo mum, ko moodi makko waɗi mo wo o muññoto sabu ɓiɗɗo makko on, fii yo newu ɓiɗɗo makko on. Y compris encore gorko on, men siɗa yiɗi ɓiɓɓe ɓe heɓuɗaa ɓen tigi tigi on, a faaletaake addoyde neeneejo goo, tata ko yo newu ɓen ɓiɓɓe ɗon. Siɗa yiɗi ɓe. Min ko minata telire ngon, kon ko landiɗaa lan ɗon ko infidélité et manque d'amour de ses enfants. Si wanaa ɗum, a waawataa accude ɓiɓɓe fii sabu hari woy tosokoy ni hakkunde ma e mo jommindirɗaa on, accaa ɓiɓɓe ma ɓen yaha. Hara ɓiɓɓe ma ɓen no ɗon. Min, miɗo waawi innude ɗum ko manque d'amour, beaucoup. Encore l'infidélité. Worɓe ɓen jooni, ɓe maray debbo, ɓe yiyoya debbo yaasi, ils jettent deuil. Mais ɗum ɗon fof, rewɓe ɓen, si ɓe anndi ɗum ɗon tun, kamɓe kadi ɓe waɗay sifa ko wonɗaa waɗde kon. Donc, ka ɓe waɗi sifa ko wonɗaa waɗde kon fof, ça va donner de polémique. Donc, ka woni polémique wo addi source de problème. Ka source de problème waɗi wo manque de fidélité. Donc, cela veut dire que c'est le divorce qui va prévenir. Ok, d'accord. Min faami ko wiɗa ɗon ko. Mais hannde sa ndaari kadi, est-ce que kadi wano o innugol o mariage forcé, wona ɗum kadi woni addude? Parce que hannde ɓe ƴettama, ɓe okkama gorko mo annduɗa a hiɗamo, a hay a annda mo ɓe mahi, haray ɓe annda hay mo ɓe okkete on. Haray no wonde suka on ko capital ga, debbo on iwa ko village ara, o jombe ga. Jooni so jombaama ga, kanko e suka on ɓe ndaara guuji maɓɓe bokka, ɓe anndindira piiji buy, mo kala yaha haa wonoya seeɗa, mo kala jikku oya yaltoya. Est-ce que kadi wona ɗum woni addude problème ji buy kadi e côté divorce on kadi? Dans un côté, on peut le dire ainsi, parce que enen haa jooni, mawɓe men ɓen suɓanay en jiwo ma ɗum debbo, tata, en anndaa mo, en anndaa tigi tigi on ko hombo woni mo au fond. Ɓe ƴetta on debbo ɗon, ɓe adda ɓe jonna gorko on, ta pensée ji maɓɓe ɗi na gootum, vision ji maɓɓe ɗi wona gootum, ɗum ɗo fof no adda divorce haa impacta ɓiɓɓe ɓen e parent ji ɗin fof. Oui, c'est vrai ce que tu dis. Ce qui fait que sa yi kadi sengo no woodi hannde, divorce ji goo kadi ko ɓurata addude ɗum, debbo on hino ara e nder galle o jombe ton. Hara hannde si o jombaama e nder galle ɗum heɓata ton jam. O heɓay isiraaɓe hara ɓe wulnani mo. Ma hara ɓeyngu kotiraaɓe moodi makko ɓen no wulnani mo. Famille o fof hara no tampini mo. Jooni hara ɗum ɗon yahay haa o alaa ko wulli ton. Si o wullitike kadi e gorko on, hara gorko on kadi jonnitay goonga on. Rewɓe ɓen ko galle, wano nen makko ma ɓeyngu miñiraaɓe makko ɓe makko to makko. Jooni waɗa, la fille, elle se sent frustrée, elle ne se sent plus en sécurité dans cette maison. Waɗa haa jooni hara yaltugol ko galle, wonoya ko makko no ɓurani mo demander de divorce plutôt. Oui, on voit beaucoup de ce genre de cas dans les différentes familles, différents foyers. No woodi rewɓe jombeteeɓe, malheureusement, ɓe ronka heɓude place ka nder ɓeynguure moodi maɓɓe. Ta neene jombuɗo mo on no jalousie mo, no koña mo, no waɗa piiji goo no ton. Ɓay, on voit ça. C'est une réalité qui se passe dans nos sociétés. Si wonaa neene gorko woni mo tampinde wo, ta kotiraaɓe ɓen, hino inna ɓeyngu maa ko nii e nii e nii, o wuppantaa lan, o defa, o watta nii, o watta nii, o retarday ɗum ɗo e ɗum ɗo, o waɗiray nii e nii e nii. Adda haala woy ton haa ukkindira ma e moodi ma. Kadi no satti fii ka, si tawi ko an gorko on, ɓeyngu ma, neene ma innii ma, ɓeyngu ma no waɗirde nii e nii, no satti, no satti trop. On tigi si ndaari ɗum ɗon, no satti quoi. Ɗum ɗon, c'est un sérieux problème qui est là-dessus. Parce que n'oublie pas aussi, c'est ta maman, neene ma, ko neene ma ɗum. Kono kadi ɓeyngu ma, ko o woni neene ɓiɓɓe ma ɓen. Si litige waɗi haa añi on, on seedi, ɓiɓɓe ma ɓen n'auront plus d'avenir. Ɓiɓɓe ma ɓen heɓata avenir. Parce que ko neene woni fii ɓiɗɗo. Hannde a yiyay kadi si feƴƴi hara ko ɓe tampinema ko galle kon, woɓɓe ɓen kadi kamɓe tigi watta haa no seedi ɗon, hara kamɓe geray ma bonna hakkunde mon haa no seedi ɗon, hara hay siɗa hiɗi suka on haa jooni, suka on kadi no hiɗuma, mais yiyay haa ɓe itta e ɓernde suka on debbo, ma ɓe itta debbo on ɓernde makko suka on. Ça arrive aussi, ça arrive aussi, on a vu ça. Famille ji ɗi. Oui, excusez mon pulaar, hein. Même moi, je me rends compte que mon pulaar, il est un peu comme ça. Il est un peu cassant. Du coup, voilà, faudra me comprendre. Oui, il n'y a pas de problème. Tu sais, dans les différentes familles, yimɓe ɓen, surtout Sénégal ɗo, ma ɗum Guinée, yimɓe ɓen no duumi e karamokoyaagal moƴƴa non hakkundeeji yimɓe. E si yimɓe jommindiri, e tawi way famille maɓɓe on no laba haa ɓe heɓude ɓiɓɓe, ɓe jannude ɓe e golleeji maɓɓe no yawde haa moƴƴa. Ɓe waawi yawde waɗa piiji ko ɓe innata mystique. ou bien piiji, ɓe yaha karamokooɓe, ɓe winda piiji, ɓe ara ɓe waɗa ka dambuɗe, ma ɓe waɗa nokkeeli ɗin fof fii ittugol ɓernde gorko on ma debbo on e oya. Donc, ɗum ɗon fof no addude problème ji, parce que c'est une réalité. Karamokoyaagal ɗum na fenaande non, ko goonga. Ɓe waawi yawde ɓe waɗa, ɓe itta hakkille debbo on ka ɓernde gorko on. Ma ɗum ɓe itta hakkille gorko on ka ɓernde debbo on, vice versa. Ɓe waawi waɗde ɗum ɗon, ɗum ɗon fof yimɓe ɓen no waawi waɗde ɗum ɗon. La plupart chez les proches, ɓe waawi waɗde ɗum ɗon, ɓe bonnana on tigi foyer makko on, ɓiɓɓe ɓen yaltira hoore kara en qualification d'avenir. Sa ndaari ɗum ɗon, ko ɗum addata la plupart hannde a yiyay si neene baaba on ɓe seedi impact on, hay debbo on si yehi haa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen jomboyaama, ma si yehi haa ɗumanike, heɓay impact e ɓiɓɓe ɓen, parce que chaque fois haray ɓiɗɗo on no huli, tawa innoy mo, hay o heɓoy problème ko makko, o suusata haalde innde divorce, parce que o hulay ñande ɓe innoy mo, a waɗi ko nen ma waɗi kon tun. Oui, oui, ça, ɗum noon kadi no psychologiquement, debbo si a jombaama, tawi neene ma divorce no, an kadi a divorce, ɓe innay ndi a rewta ilol. Donc, d'un côté, ɗe waawi innude si on tigi jombaama tawi neene mum divorce, yo wakkilo, muñño, hara waɗaali sifa ko neene mum waɗi kon divorce, si wanaa ɗum société on haalay. Ɓe haala, ɓe inna. Mais est-ce que c'est la faute de la maman? Parce que moi, je pense que d'une part, la société on, kon ko ɓe watta ɗon, ça brûle la psychologie de la personne. Parce que hannde fii tes parents ont divorcé, toi, tu n'as plus le droit de divorcer. Mais c'est pas quelque chose. Pourquoi ɗum ɗon? Hannde normalement ɗum ɗon no doit itteede société on. Parce que peut-être kamɓe ɓe marno cause maɓɓe, an kadi hiɗa mari cause ma. Anndi nder ni ka fewnduɗen ɗo, o aduna mo fewnduɗen ɗo, c'est très difficile. No satti, ha, no satti. E dewle ɗen hino satti. No satti moƴƴa non. Hiɗe reeni no woni feƴƴirde non ka tribunaux ji. So a yehi a assisti, a yiyay des différents problèmes. Société men on, o perdi valeur makko on, o accédaali valeur occidentale on. Valeur culturelle men on, on n'est plus là-dessus. Valeur occidentale on, on n'est plus là-bas. Donc, on est perdu présentement. A yiyay ɗo, yimɓe ɗiɗo no jommindiri, hein? Culturellement, ɓe seedira avec le système de la colonisation occidentale. Ka ɗuma? Ka tribunal. Ka tribunal. Hara ko juulirde dewgal ngal. Juulirde dewgal ngal huma, ɓe seedoya ɗo. Tu vois? Exactement. Donc, c'est ce qui montre que nous sommes totalement perdus. Donc, si tawi a jombirindiri e goɗɗo, on jombindiriri ka mairie, ɗon duwa seedoyde ka tribunal. Si on jombindiroyi ka juulirde, ene wuri mawɓe men ɓen taw, Alqur'aana on no inni divorce harma. Kono mawɓe men ɓen, hay gooto jaɓata helugol dewgal ka mum. Hay ɓe innay, si dewgal helaama e ley leggal ka, ngal yooray. Tellement que ko banisuɗen on mot divorce. Est-ce que ɗa faamude? Kono jooni e hino, fii neene ma divorce no, ça n'empêche pas que tu divorces toi aussi. Kono on tigi ɗum ɗon no impacta on tigi ka hakkille, hay si a yehi haa tawi moodi ma, il est impuissant, il ne te satisfait pas, ou bien moodi ma, il n'a plus quelque chose à te donner à manger, c'est des problèmes, c'est insupportable, ou bien ton mari, il est parti ailleurs, il a traversé les Méditerranées ou bien les océans Atlantiques, il est parti ailleurs te laisser, c'est insupportable, toutes ces choses-là. Donc, ɗum ɗon fof no waawi, ɗa waawi divorcude. Si tawi a wondaali e gorko ma debbo lebbi 6, ɗa waawi lannditaade hoore ma. Parce que si naa ɗum, a waɗay piiji goo no toon. C'est des choses qui se manifestent en nous biologiquement. Comme on a besoin de manger ou bien aller pisser, c'est comme ça. Il faut que éveille, il faut que faamen enen, debbo on ko goonga. Kono mo duwa muñaade moƴƴa, kono enen kadi société on en duwa uddutude gite men ɗen, arten ka valeur men, ou bien yehen ka côté occidental, hara en waɗaali sifa o perturbation mo wonɗen actuellement, hara ɗen ukkindiri e mum fof, comme le Wolof Njaay dit, juufu jaafa. Dans les relations. Jiifi jaafa. Jiifi jaafa dans les relations. Daa mel ni sama mbokk bi maa ko gën a dégg olof de. Yow maa la gën a dégg olof nag. Waaw, comme ni mu ko waxee, dégg ngeen ko noonu, nee na ko léegi sëy yi léegi daa mel ni lu xaw a jaxasoo, day dem ba daa mel ni lu nekk ci lu ñuy joué, comme lu xaw a jaxasoo, comme ni ñuy naan ji fii jaafaa lañ koy def léegi. Da ngay gis ku ñu takk ca jàkka ba, mu divorce jee ca mairie ba, ci tribunal ba. Du coup, te loolu daa bokkul ci suñu culture. Comme nu mu ko signalé léegi, léegi da ngay gis sëy yi bokkatuñu fenn, faratuñu ci Occident yi, faratuñu ci suñu culture yi ñun africain yi. Da ngay gis tey ku ñu takk sëyam ci aras ci biir jàkka bi, mu dem tasigee ci tribunal ba. Donc ce qui fait que dañoo réer, bokkuñu fenn. Donc du coup, man, sur ce côté là, ce thème m'intéresse beaucoup. Ɗum noon no intéresse lan hannde si yehi ha hannde a signali ɗo ko waɗi important, ko yimɓe buy annda. Hannde yimɓe ɓen ɓe jommindiray ko juulirde, parce que dewle ɗen ko hummete ko juulirɗe. Buy hannde ɓe alaa certificat de mariage iwruɗo ko mairie. Mais hannde sabi hewti divorce on, si innama divorce tun, kamɓe ko tribunal ɓe miijoyto. Ko kaydiri ndin, signature ma on, ɗum ɓe attoto miijaade. Ɓe yejjitay ko honto e ko honno dewgal ngal darnirano. Ɓay mi innay mariage, c'est une construction. Oui, surtout. C'est une construction. Na ko marteau tappata tun fusa. Mais ɓe yejjiti ɗum noon, ce qui fait que hannde a yiya jombaaɗo jooni, même pas 2 ans, 3 ans de mariage, o inama divorce. Mais a yiyay kadi ɗum noon heɓuɗo heɓa ɓiɓɓe, ɓen noon ɓiɓɓe impactoto e mariage e divorce on. Soit ɓiɗɗo on hannde mo ko baaba, janngo mo ko neene, o yahay haa o waɗa jaxasoo, wooda e préférence. Si tawi oɗa jombita ma oɗa jombiti, yahay change e éducation ɓiɗɗo on, piiji buy change e makko. Côté on, côté ɗon, ko honno waawɗa heen yewtude heen? Sur ce côté, miɗo waawi innude si neene on e baaba on seedi avec n'importe quelle manière, ɓiɗɗo on heɓata amour. Amour. Ɓiɓɓe ɓen, si ɓe seedi, si ɓe nehaaka e nder foyer on, amour ɓe waawata heɓude mo. Soit à côté de tous ses parents et à côté de toutes les deux familles, ka gorol e ka dayol, ɓe heɓata amour. Si jooni an hannde hiɗa ka pati ma ka neene baaba, jannguɗa ka neene kaaw, a janngi lekkol haa hakkunde, a acciti, e a nodday kaaw ma, ina kaaw, miɗo faalaa ɗum ɗo. Kaaw ma ina non, parce que ɓe moni. Baabe ma, kamɓe ɓe anndi baabe ma jogaaki neene ma. Nodda bappa ma to, bappa miɗo faalaa ɗum ɗo, walle la yoɓano lan o école privée ɗo mi jannga. Ɓe ina non. Ay kamɓe ɓe moni, ɓe anndi neene ma waawaali wondude miñan maɓɓe ma koto maɓɓe. Donc, an ɓiɗɗo on a heɓay coup de rejet ji buy, a heɓata wallitotooɗo ma, a heɓata yurminoowo ma, wa si tawi neene on e baaba on no jooɗinoo newde ma. Parce que si ko neene on e baaba on no wondi, neene on e baaba on haldi, noddi gooto, woni ka woni bappa, a ɓiɗɗo an, hay si ɓe alaa, ɓiɗɗo an on, il est bien à l'école ou bien il est bien dans le domaine coranique, je voudrais que vous m'aidez comme vous, vous êtes en Occident ou bien vous êtes dans tel domaine, vous avez un petit peu d'économie, miɗa faala yo wallu men, o waɗa o étude ou bien o formation ɗo. Ɓe salotaako si tawi ko ɓe ɗiɗo. Mais si tawi ɓe seedi, ɓiɗɗo on hay gooto waawata mo wallude, tata ko huunde kelɗunde, tata ko huunde nafaynde. Ɗo nafa laakara. Waawata. Ɗum ɗon non on ɓiɗɗo on, si o yaha o yii ɗum non, o tawi o wallanooka e ɗum on tan, amour wonata ka ɓernde makko. O yiɗata hay gooto, hay si o heɓoyi, ɓay keɓal ko Allah hokkata. A waawi ronkude heɓude éducation moƴƴo, heɓa ronkude heɓude amour parental. Kono, a waawi heɓude mbuuɗi. Hara tu es un délinquant. Jawdi. Oui, jawdi. Hara ko a délinquant, ɗa mari jawdi, mais be, tu t'en fiches de quelqu'un. Ko ɓen nanata noyna ɗo, mi yahata Dennabo, kaaw kaari en, bappa kaari en, miñan an kaari en, cousin an kaari en. Parce qu'ils n'ont pas l'amour. Ɓe anndaa ko woni famille. C'est les impacts, c'est ce qui est grave. Ɓen non kadi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen continuera on aligné ɗon. Donc, ça dérive automatiquement. C'est très grave. Du coup, hannde a remarquay, a yahay haa remarque hannde hay si ɓen jomboyaama ma ɓe naatoye dewle, ɓe heɓay on problème adaptagol e vie familiale. Parce que haray, yahay haa haray ɓe wowta vie famille on kamɓe. Du coup, haray no waɗi impact njano e maɓɓe. Du coup, an hannde ko no miijoɗa, par exemple, si tawno il faut waɗa régulation, hara on non o waaway adaptade société on, o heɓa comme ɓe fof ko heɓi kon e société on, on ko honno doit waɗude? Ɗum ɗon, min ko mi haalata terrain on côté ɗo. Si yimɓe ɗiɗo seedi, ɓe jommindiri, ɓe seedi, yo famille ji ɗin rew tout possible pour réconcilier hakkundeeji maɓɓe. Fii wata impact paykoy koy. Fii wata impact ɓiɓɓe ɓen. Anndi si ɓe jiidodaali, pas de problème. Mais si yehi haa ɓiɓɓe heɓike hakkunde maɓɓe, ɓe seedi, wata gooto jooɗo nder famille on, de tous les deux côtés. Toutes les familles, ta gooto jooɗo haa réconcilia ɓe, ndaara problème ko on woni ɓe waddude ɓen. Si ko l'infidélité, si ko manque d'économie, ou bien manque de logement, n'importe quel problème, ɓe ndaara feere mum, ɓay ko ɗum woni famille. Ɓe reyliya ɓe hakkunde maɓɓe ɓe ɗiɗo, ɓe ndaara no paykoy koy waawa wondirde e mawɓe mum ɓen fii wata ɗum jonnoy conséquence ji néfaste janngo e nder société men o. Donc, comme no haaliɗa noon, c'est très important ko wiɗa ɗon kon hannde, divorce impact no heɓata on. Mais kadi, donc, divorce on o haɗa juste impacté fayɓe ɓen e parent ɓe ɓen, e voisin ɓen tun, e siɓɓe ɓen kadi. Mais hannde, divorce no heɓa impact e gorko on en même temps e debbo on. Hannde no yaha haa waɗa hannde, yo debbo haa yo ɗo divorce, o manque confiance en elle. Pour yo heɓutu confiance e gorko go, gorko go jommitamo, ça va être un problème. Et c'est pareil pour l'homme aussi, kay kan kadi, so jommiti goɗɗo go, ça va finir dans le même camp. Donc, ce qui fait que hannde, comment tu peux nous expliquer cela? Oui, ça arrive quand tu perds ton premier homme, on dirait toujours que tu ne vas jamais avoir un homme qui va remplacer ton premier homme. Même avec la femme. Si a yehi haa a perdi mo attiɗa sincudude ngurdam maɗa en relation familiale, a yehi haa a perdi on ɗo, haray tigi tigi on, haray woni ɗuma, haray a waɗi échec. Oui, dans ce côté. Sina ɗum, si yehi haa a suɓondiri e goɗɗo, on jommindiri wonde. Si on seedi, goɗɗo jomboyima, haray hay anye on ɗon on seedaali. Parce que si ɓiɗɗo ma jombete, ma ɗum ɓiɗɗo ma jombay, ma ɗum ɓiɗɗo ma waɗay goɗɗum, ma ɗum waɗi accident, ma o réussisi, ma ɗum ɗo waɗi, il faut que anye on ɗon kordono. Quel que soit pédixe. Hay si on seedi, goɗɗo jombima, heɓoyi ɓiɓɓe ton, o heɓanɗo ma ɓiɓɓe ɗa, toujours o waɗay contact par la force. Ça, c'est une obligation. Donc, an kadi debbo on, toujours ka perduɗa gorko ma arano on, a waɗay ka hoore ma, tu n'es plus, a wona kaŋŋe. En vrai dire quoi, tu n'es pas de l'or. Parce que tu n'es pas la première. Tu n'es pas à la première position auquel tu étais. Joni a iwi ɗon, a yehiɗa. Ko ɗum, pour toujours an ka ɓernde ma, sa fuɗɗike hay si goɗɗo tooñima, ma ɗum ɗumannike ma, a wawata défendade avec tes propres droits. A innay si mi waɗi ɗum ɗon tun, ɓee ɗo ɓe innay ko ittilanɗa kon, ko ɗum kadi miɗo arde mi créa ɗo kadi problème ha mi ittalan ɗum ɗo, ma ɗum mi waddindira ɓe wonduɓe ɗo e nder o famille ɗo. Toujours a wonata conscience tranquille wasi tawi kaka dewgal ma aranal wonnoɗa. Tu vois, an kadi gorko o waka zalika. Si a acciti debbo ma on, a jomboyi debbo o ari, muñño mo dey. Hay si o tooñima. Si wona ɗum sa yehi tun jaaja ma en innay tigi tigi on, he, Mamadou men ronki. Eyi, no Mamadou ɓe garante joni ɗo. Tu vois? Du coup, comme no haalira non, c'est très important. Le divorce a un impact vraiment colossal sur toute la famille, ainsi que sur les enfants, encore plus sur la famille en global même, parce que c'est là que j'appuie. C'est là que j'appuie le plus. Certes, ça impacte beaucoup les enfants, mais ça impacte aussi la famille, parce que ça divise. Senday famille on. Oui. Du coup, si on sort un peu du cadre du divorce et de l'impact qu'il a sur les proches, et qu'on revenait un peu en arrière, pour nous en parler, yewten hannde. Exactement, hannde. Si tawno le cause divorce, ça ne se limitait pas juste à l'infidélité, on élimine l'infidélité, innen joni na infidélité, wona mariage forcé, na manque d'amour. Na manque d'amour. Mais qu'est-ce qui peut réellement causer le divorce? Parce que je pense que deux personnes, yehi ha mariage on waɗama, ɓe jommindiri, ɓe yehi ha ɓe heɓi ɓiɓɓe. Yara ɓe yahi ha ɓe divorce. Qu'est-ce qui peut être une cause pour que ces deux personnes se séparent? Est-ce que kadi wona yimɓe ɓen ko yaasi ko haalata kon? Parce que wonde kadi couple ji goo a yiyay ko haalaji ɗin ɓurata bonnude hakkunde maɓɓe. Parce que si mo kala e mon no inni no mari noppi ɗiɗi heɗoto o mo wondi on heɗo ɓe ko yaasi. Est-ce que kadi ɗum bonnata dewgal? Si no bonna dewgal. Ɗum ɗon noon, la plupart ko angal pinal. Si ari haa suɓike goɗɗo, o wondi, ta heɗito goɗɗo yaasi ko haalata par rapport e on. Woni si tawi mo woni mo waɗande ma ko faalɗa kon fof, woni mo alaa ma waɗande ko faalɗa kon fof. Wata goɗɗo inne an moodi ma ko ni e ni e ni o waɗantama ɗum ɗo e ɗum ɗo, min moodi a waɗanay lan ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wona yo on tigi heɗito ɗum ɗon. Sa heɗitike ɗum ɗon tun, aray pinal, aray a fina, aray wona pinal non. Ɗum ɗon ko e jommindirɓe ɓen ɗiɗo. Ɗum ɗon. Si a heɗitike goɗɗo yaasi, ɗum woni haa sabu waddima ta ñande on ŋermewoy, ŋermewoy hakkunde ma an e jommindirɗa on. Ɗum ko angal faamu non, ko angal pinal min mi wawata innude ɗum ɗon. Si tawi ɗa faami. Mais kadi o angal manque de confiance dans les couples kadi. Parce que a yiyay yimɓe ɗiɗo ɓe jommindira, hara hoolaare hannde ka alaa hakkunde maɓɓe. Est-ce que ko angal hoolagol hoore ma waɗi a hoolataako ɗimmoojo ma o? Ka ko c'est quoi exactement? Angal confiance on, mi alaa haalde côté fidélité on. Ta jombude ɗo ni goɗɗo. Ta a sikkitoto, yiya piiji goo, sattende oy goo, ma ɗum hoyende oy goo, kono ta ka ñaamata ɗon nde wonde ara yiya piiji, sikka mo waɗan ma goɗɗum, ka ñaamata ton, ma ɗum ka waaltoɗa ton, ma ɗum ka laawol ka yaltata ɗon. Ɗum ɗon fof no adda manque de confiance hakkunde ma e mo wonduɗa. Ça cause problème, ce genre de situation dans les foyers. Ɗum ɗon fof no waawi addude ɗin manque de confiance ji ɗo, y compris aussi l'infidélité. Ɗum ɗon fof no waawi addude angal confiance. Selon toi, sa inni infidélité, ko ɗum classata comme étant infidélité? L'infidélité. L'infidélité no fuɗɗi taw ka angal respectugol parole mum o. Andi si yehi haa mawɓe ma ɓen joƴƴinima, ɓe innima ɗa hiɗi o. Innaaɓe, hee, yawoya haa change on ɗon. Hara jokkaali de goɗɗo. Tawa jooni tigi tigi on a yiɗaa mo. Parce que ça arrive. Ta yiɗaa mo. Konngol ngol ƴettuɗaa ngol, haray a waɗaali ɗum ɗon. A trahisi konngol ma ngol déjà. A trahisi konngol ma ngol. A yii goɗɗo goo mo yiɗuɗaa, ma ɗum tigi tigi on, il te dégoûte maintenant. Tu l'ignores. Dans ton fond, au cœur, a yiɗaa mo. Ɗum ɗon fof ino ka ɗuma ko ɗum ɗon fof ko e neɗɗo o woni, parce que l'homme est très complexe comme les philosophes nous disent. Mais est-ce que kadi hannde ɗa yiya couple ji goo hannde, gorko on no yaha hara hannde o alaa hannde kadi confiance e ɓeyngu makko? Mais c'est pas question hara ɓeyngu makko no trompude mo ma goɗɗum goo. Ma hara kanko tigi mo trompude ɓeyngu makko. Mais la plupart sahi hara suka on alaa hannde kadi mo waɗi e ɗiɗi, est-ce que o mo yiɗi mi walla o yiɗaa lan? Ɗum yaha haa hara hay si jiwo on yalti hara mo intime mo ma si no waɗi huunde ke onon ɗin piiji. Oui, ɗa waawi wondude e debbo wona hitaande, duuɓi 2, o ronka ma heɓande ɓiɗɗo. Inna, est-ce que o alaa planifiade fii wata o heɓanan ɓiɗɗo? Tu lances des opérations, des enquêtes sur ça, voir est-ce que c'est la même vraiment. Ça arrive aussi. Ça arrive aussi. No woodi no worɓe ɓen ndaarirta piiji buy, est-ce que o mo mi jombi no hiɗi lan? Kono mais min on, personnellement, min ko mi ɓuri yiɗude, ko ya anndu taw mo wonɗa jombude on, est-ce que o no hiɗi lan, ado a jombude mo. Di tuma jombuɗa mo, inna jonɗa waɗde investigation, ndaarugol si tawi o no hiɗuma. Ɗum ɗon kadi ko goonga, c'est très important de faire ces investigations pour savoir est-ce que hiɗa yiɗi mo ma a yiɗaa mo taw avant le mariage. Comme on le dit toujours, avant de se marier avec une personne, veillez d'abord à savoir est-ce que déjà moi je priorise la confiance. Est-ce que tu fais d'abord confiance à ta partenaire? Est-ce que tu l'aimes réellement? Parce que aimer, c'est pas juste dire je t'aime à la personne. Mais c'est aussi pouvoir, le mot aimer, c'est pouvoir soutenir la personne du début à la fin. Yurmeɗaa mo. Yurmende, l'amour. Yurmeɗaa mo, en même temps, hara kadi a muññanto mo ɗi goɗɗi ɗin. Parce que, par exemple, si vous êtes dans un couple, hara hannde on yurmondirta, ça risque d'aller en faille. Ça, c'est évidemment. Ma hannde, si vous êtes dans un genre de couple, hannde, par exemple, j'ai vu ça quelque part, dans une affiche que j'ai eu à lire. Le gars, il nous dit, De nos jours, on remarque que de plus en plus des hommes égorgent leurs femmes ou ɓe wara, worɓe buy jooni no warde ɓeynguuli mum. Mais est-ce que kadi senngugo kadi ko honɗum waawɗaa en expliquer ɗon? Parce que min, je préfère mieux si yehi haa tawi a heɓi des problèmes e debbo on, pourquoi ne pas la laisser s'en aller plutôt que de la torturer à l'intérieur ou plus pire même de la tuer? Hannde ko no wiiɗaa e ɗum ɗon société on? Parce que c'est devenu fréquent, gorko wara ɓeyngu mum ni, ma hara no torturude ɓeyngu mum. La plupart, moi, je peux dire ça, c'est des troubles mentaux. C'est des hommes qui peuvent arriver jusqu'à un certain niveau, ils perdent la raison. Tu sais, quand tu perds la raison, tu vas faire souffrir la femme. Quand tu as la raison et la valeur, tu ne vas pas perturber une femme. Parce que la femme, c'est quelque chose de très précieux. Quand on regarde dans le côté coranique, ko debbo atti jaɓude diina l'islam. Ko debbo woni neene men, ko debbo woni neene ɓiɓɓe men, ko debbo defanta kala gorko o ñaama, wuppana mo, waɗana mo ɗi fop. Jibin ma. N'oubliez pas cela. Gorko kala mo annditaali ɗin piiji ɗon, tata ko yo sacrifice ɓeyngu mum. On a vu les politiciens occidentaux, même africains, ils prennent leurs femmes, ils les sacrifient à cause du pouvoir ou bien à cause de l'argent. Ça, c'est des choses inadmissibles. Ko feetere watta ɗum. Ça, c'est une folie. Ou bien wonda e ɓeyngu ma ka nder suudu, ta aɗa jogii mbuuɗi, saloɗaa mo jonnude ko duwaa kon. Ɗum fof wonaa hakkil non, ɗum fof ko trouble ji non. Anndi. Mais est-ce que on côté ɗon seulement ko trouble? Parce que worɓe goo kadi no ronka ma jonnude, mais hara si ɓe yalti ko yaasi ɓe jonnude goɗɗo ko. C'est parce que il a trahi sa parole. Il a trahi sa parole. Sa yi gorko jonnaali ɓeyngu mum ko duwaa mo jonnude kon, dépense, o lit, tout ce qu'il faut, c'est que il a trahi sa parole. Il ne l'aime plus. O yiɗaa mo. Jooni o yiɗaa mo. O yiɗaa mo. Goonga ma non ko inuɗaa kon, si tawi a yeedi e goɗɗo haa tawi tigi tigi on a yiɗaa mo, il faut la libérer. Sinaa ɗum a heɓay difficulté ji, parce que debbo, si a waɗii debbo, a yiyay laakara, a yiyay aduna ɗo, y compris laakara, hakkunde e Allah. Oui, comme c'est dit, comme ni ñu ko waxee woon rek, noonu la, comme ni ñu ko préciser léegi, mooy ni que tey jigéen urus la, mooy ni que tey jigéen kenn waru ko toroxal. Boo demee di sëy ak jigéen ba mënatoo ko téewee ni nga ko promettre woon ci début bi, delloo ko fi nga ko jëlee, ci ay loxo yu baax la jógee, ba ñu teg ko ci say loxo ngir confiance, wóolu la moo tax ñu teg ko ci say loxo. Boo demee ba mënatoo tee, dellool, mais pas di dem di torturer ku jigéen ki ba di ko rey, ndax léegi loolu dafa doon lu bari ci société bi. Góor ñu bari dañuy rey seeni jabar, je m'excuse du langage. Ce qui fait que tey on jigéen dañ koy protéger, jigéen dañ ko war a suturaal, jigéen dañ koy bëgg, fonk ko, yërëm ko, ndaxte comme nu mu ko waxee léegi, jigéen mooy yaay, jigéen c'est la femme, c'est tout en fait. Te lépp. Quand on dit la lune, c'est au féminin. Les étoiles, tout, c'est au féminin. La terre, c'est au féminin. Donc lépp luy jigéen dañ ko war a protéger, surprotéger même, parce que dafa doon lu sacré ci société. Oui. Elle est la racine. Tout à fait. Donc du coup, il faut toujours veiller à ce que on n'interdise pas le divorce, c'est bien autorisé, que ça soit par la religion ou par la loi. Les deux autorisent le divorce, mais le divorce doit être loo xam ni ça a une base fondamentale. Mais hannde, selon ma an, hannde ko honɗum doit réellement doit addude, ɓay déjà no autorisa, mais selon ma cause hombo doit wonde hannde, ah, ɗum ɗon no doit ma poussude ha divorce a? Cause ko Hannde ko honɗum waawma hannde poussude ha inna, ah, min on mi divorcay? Parce que ayni no waawi wonde infidélité ma goɗɗi goo, manque d'amour et autres, mais ɗum ɗon fof ɗandi no ɗaɓɓane solution, no jooɗe yewte ha weltide mum. Encore une fois, mon peul là. D'accord. Du coup, mais pour toi, selon toi, quelle est la cause qu'on peut dire que ça peut direct ruiner le mariage? Tu sais, on dit souvent que le destin est fini de se tamponner sur le front. Il y a la main de Dieu aussi à l'intérieur. No waawi wonde muuyɗe Allah. aññe goɗɗo yaadon ha jusqu'à un certain niveau, ta arkiseji mo lanni. Allah, ko Allah. Ta on commencé ɗon. Oɗa jombira e nokku go, oɗa jombira nokku go. Ma ɗum, comme on l'a vu. Allah no tawra e piiji ɗi fop, kala ko woni waɗde moƴƴinɗo en on. Imo tawra e piiji ɗi. Kono, solution honɗum, cause honɗum addata ɗum ɗon fof? Ko needi pay ɓiɓɓe ɓen. Ay jommindirɓe ɓen ɗiɗo, si tawi ko e nder famille ɓe neha, ɓe miijotaako hay affaire divorce. Jommindirɓe ɓen ɗiɗo, si ɓe miiji, si gorko miijike warugol debbo mum, ma ɗum tortirugol debbo mum, o yaali haa hannde baabe makko no waɗa sifa ɗum. Parce que nous sommes des animaux, l'homme, c'est la culture qui va nous rendre humains. Ko en ɗuma, o cervelet, o cerveau ɗo waɗi en goɗɗo, o cervelet ɗo, ɗum ɗo ko animal, ko en animal, ko culture o waɗi en goɗɗo, kono yiiruɗa wo, kono anndirɗa wo, ko non waɗirta ngurdam maɗa fop. Si ay goɗɗo no wara debbo, ma ɗum goɗɗo no tortira debbo, c'est que o annda amour, o njanɗaali e nder famille, o annda ko ɗum woni famille, o annda. O annda responsabilité englobé ɗo e debbo on. Voilà, il ne sait pas. Ce sont les conséquences. Problème on fop, ko honto résoudrete société men on si ɗiɗo jommindiri tigi tigi on, yehi haa ɓe tawi ɓe wawata wondutude. Yo famille ji ɗin immo, réconcilier hakkunde maɓɓe, ma ɗum senda ɓe hoore no duyira. Ƴetta ɓiɓɓe ɓen en charge. C'est ça. Si ɗum ɗo waɗaali tun en heɓa impact ji tortirayɓe rewɓe, ñande o divorce. Faire n'importe quoi. Parce que ils ont pas la valeur. Ɓe annda valeur debbo. La plupart du temps, ko ɗum addata ɗum, worɓe buy hara ɓe annda valeur debbo mo ɓe wondi on, ko ɗum addata piiji buy kadi no ngon sengo ɗon. Mais bon, min falno kadi développugol plus thème on, ɓurta hen yewtude, on aurait bien voulu en parler encore plus, mais encore plus développer dans d'autres langues, que ce soit en français ou en wolof et tant d'autres. Mais malheureusement, le temps ne nous le permet pas. Il est là et on nous fait le signal que le temps est fini. Et quel sera le dernier mot que tu vas nous dire? Quels sont les conseils avec lesquels tu vas finir? Moi, tout ce que je veux dire dans ça, que si yimɓe ɗiɗo jommindiri, yehi haa ɓe tawi ko ma ɓe seeda, yo famille ji maɓɓe ɗin ɗiɗo immo, réconcilia ɓe si tawi problème on ko résoudable. Malgré ɗe yiya problème ji goo irrésoudable ji. Si ɓe tawi ɗum ɗon hino nder ton, ɓe senda ɓe hoore no duyira, ɓe ƴetta oɗa ɓe okkitira, ɓe ƴetta oɗa ɓe jonna mo debbo. Hara, tous va comme le train sur le rail. Tu as inversé, hein? Si ça risque d'être catastrophique si le rail va sur le train. Donc, quand même, merci beaucoup d'être nombreux à nous suivre tous les jours sur votre chaîne Jama TV. Et encore une fois, comme toujours, on amène des thèmes qui touchent toute la société, on en parle. Et la langue que j'utilise, ça dépend de mon invité. Du coup, faudra m'excuser. Donc, parfois, on le fait en wolof, tantôt, on le fait en français, ce qui fait que c'est pour permettre à tout un chacun de bénéficier de ce que l'on dit et de l'importance du thème. Donc, aujourd'hui encore, je vous dis merci beaucoup et à la dimanche prochain, Inch'Allah.